Jiɗde e gulwulti politik, neɗɗo fotaani fiirude ɗum ɓiyum. Mbo yeddi ɗum, ndaara ngonka leydi Senegaal e oɗo sahaa e jettingol doggi ɗi. Timmi 40 e doggol jettiiɗi potɗi yuurniteede. E nder ɗum, Pastef wii ko suɓii ko tufde tiinde mum, kono noon won ko soomi les. Tufde tiinde ndeen ɗoon ko yartaade denndaangal lanndaaji duusnooɗo ɓe tawa ngalaa to payi, kono noon njahata koye inɗe maɓɓe. Fannu goɗɗo o, eɗen njiya doge ɗe ngannduɗaa ɗe ko fiyannooɓe golle luurduɗe walla ni waddannooɓe peɗeeli e giti ndenti hannde ngonti gootum. Mbo hoyɗunoo APR e PDS ina njantida haa ni ina wiyee hoore doggol ngol ko Macky Sall, tataɓo o ko Karim Wade. Ɗum ɗo ɗesi waade kono koyɗol mum ni. Kono noon ina waawi laataade to bannge politik, sabu politik ina waɗi alaa, kono noon alaa loppet, alaa kadi mukk. Gaa gaa ɗum ni kadi eɗen mbaawi wiyde dewgal politik ina waawi jolde maayo taw harmaani. Ko ɗum saabi reseede e nde waalde, seere kumtane e nde waalde, ko enɗam ɗam ɓadondiri ko fof alaa ko ɗum bonnata to bannge politik to. Ma mbiya ni e nder politik Senegaal, dewgal hakkunde wootooɓe e lanndaaji fawaaki e jikku, iwdi walla ni njoondam joomum, fawi tan ko neɗɗo fof mo yiɗani. Te kadi e nder politik o teskaama wonde kala heen mo njiɗanɗaa on de ko moƴƴo laɓaaɗo, kala ko waɗi ma yiilana ɗum dalillaaji e fewndirde ɗum. Kono noon kala mba yiɗaa, hay so tawii waɗi moƴƴere, moƴƴere nde ngaskinta ɗum koye lowre bonannde. Woodi e oɗo sahaa fettuɓe baafe ngeddi, ina heen jeyaa jeynooɓe e AFP mo Moustapha Niass. Kono noon ngol geddugol ina sooyna wonde alaa ko woni daliilu e sabaabu mum so wonaa to ɓe loowaa to ko nokku goɗɗuɗo ɓe ɗaminaaki foɓɓoyde walla ɗaanoyaade janngo e jam to suudu sarɗiiji leydi Senegaal. Ɗum fof e waade noon, hankadi kam Arahmani taƴi, taƴi fiɓataako. Suɓngooji ɗi ma mbaɗ 17 lewru novembre arooru ndu ɗo, kono hade nden noon coppuli ɗe keewat. Heddii ko suɓotooɓe ɓe so njuurnitiima oɗo baklet buklet gonɗo e nder waɗooɓe politik, kañum men ene poti ƴeewtaade koye men. Moni fof suɓoro hakkilantaagal mum, ƴoƴre mum, pinal mum, waasa fawaade e sababuuji goɗɗi. Sabu so ɗum waɗi, cuɓotooɗo ene waawi harmondirde e gooto e suɓoteeɓe gardiiɗo lanndu, tawa on ɗon janngo e jam ma yiitondiroy e gonnooɗo sabaabu o haw harmini ɗum o. Nden noon, suɓotooɓe to bannge politik to poti faamde politik wuufete kono rinketaake. A wuufat, mbaɗa e hunduko, so wuli kukkita, so ɓuuɓi moɗa.